Allah waɗi kadi nde ɗo titone nde ɓe cuɓi woni yo en kaal alma magal e hunde juɓɓude mum Allah waɗi kadi ko hikka waɗi duuɓi 1.5 alma magal hawriti hen te ɗin duuɓi 1.5 nana mawnine e nder leydi Sénégal fof mi anda beele ɓe jowiti hen ɓe cuɓi titone nde walla koko hawriti tan ko wayno wonde fof ko moƴƴere Allah woni ɗon Allah waɗi kadi ɗum ɗo ko mbaɗaten hikka almami gadana Fouta wiyete ko Abdoul Qadir Kane kanko kadi ko 1926 ko hikka waɗimo duuɓi 300 won wiyoɓe 25 kono ɓuri tengtude ko 26 kanko kadi ko hikka waɗimo duuɓi 300 ɗum ni kadi ko contexte walla ko prétexte goɗɗo bawɗo rokkude en e wawde suɓade titode waadi hono ɗi Allah waɗi kadi jaɓɓal andu diine ma ngal yaɓɓingal to banggue tan nde almameɓe ummiti Pire Sagnikour ko ni eɓe jamira moni foof yo jooɗo e wuuro mum yo wadduɗal yo janggin yo hirjin yo janggin kadi e ɗemgal mum par ce que kamɓe ɓe nawruno diine kono ɓe mbattorno ɗemgal Pulaar holko waɗi mbiɗen noon waɗi mbiɗen noon ko hay limto Pulaar ko kamɓe gaddi ɗum ɓe nandini ɗum ɓe pulɗini limto ngo hay so tawi won wiɓe kono Cheikh Souleymane Baal yeehi Guinée arti ko nden addori fannu limto o kono won wiɓe kam hay Pire Sagnikour ɓe jangguiranno toon no on woni joni sa yii kamɓe maade alkulal ngal walla maade alkulal ngal kamɓe ɓe cifoto ɗum e ɗemgal Pulaar hono no andu diine ma siforino ɗo hadisaji janggani en lafdari e dame mum fof taw koye ɗemgal Pulaar taw kadi koɓe nanani arab kamɓe janggoɓe ɓe nanani ɗum kamɓe koye mabɓe nde ɓe mbiyata ha tongu nde ɓe mbiyata ayna dariɗo nde ɓe mbiyata ayna baaliɗo nde ɓe mbiyata baa jorɗo nde ɓe mbiyata sin toyɗo nde ɓe mbiyata sa reedu nde ɓe mbiyata da reedu ɗum ɗo ko kamɓe gaddi ɗum on jii kadi jotodiral ngal ɗo gongal hakkude e ɗum ɗo ko mbaɗeten ɗo e ko almameɓe ɓe gaddino ko ɗo kadi cuɓugol titone nde dañi kadi fartange goɗɗo kono ene moƴƴi so eɗen kaala alma magal kaalen hol gonko Fouta e saaha ko wiyete révolution attention no ndentoɗen won wiyoɓe révolution torodo wona révolution torodo ko révolution du Fouta wona révolution torodo wona toroɓe jeeyi lefol laamu ngol ɓe mbattiyi ɗum ɗon lefol toroɓe caggal Abdoul Qadir Kane kono wona lefol toroɓe ko lefol Fouta sonno ko lefol toroɓe Bayla Perejo Sow mo hulde walla mbo hawre darata ko darde daride hande hawrata ladial to Gumel e 1762 sonno ko lefol toroɓe Abdoul Karim Diawando jeyetake hen ha ko ina woni jaggal gaddinal ne wiye kañum adi afde juma ɓe mbi koɓɓille ɓe mbi to sonno ko lefol toroɓe jeeta sonno ko lefol toroɓe Alpha Amara Seydi Yero Bousso mbo hoore foode yettete ko ba ko Pulo Baba sonno ko lefol toroɓe kañum ne wawi wiide min kore jaam ko deniyankoɓe wadde kala ɗe nanɗen yimɓe ne mbiye lefol toroɓe ɓe kalani goo jafo ko lefol Fouta ko révolution Fouta wona révolution toroɓe ɗum ko gueɗel gongel ngel ndentoɗen ɓe ganduɗa ɓe ina eto felɓodirde hakkude deniyankoɓe wonnoɓe ɗo e almameɓe arɓe caggal kala mbo ina waɗa ɗum gonɗa koye bonnude Fouta en jii hannde intellectuel en mawɓe nana jaabodira to baŋnge bindi nana jeddodira to baŋnge defte ɓe heen ina pooɗano alma magal ina pawɗumen e won nokku ɓe heen ina jedda alma magal ina gartir deniyankoɓe yoɓe paam ɓeɗo fof ko golliɓe e nder Fouta ko mawni ko poɗɗen ko dontuɗen caggal mum hade garangal holi gonko Fouta hade filñitare Fouta woni révolution Fouta hade garangal alma magal Fouta ina wodno ina jogino laamu ina jogino juɓɓudi wonno koye lefol laamu deniyankoɓe dontugol leppi gadanteji gonnoɗi ɗo Dia Ogo Manna Tonjong Toro Taga Termes eko way noon deniyankoɓe woto hay goto jalkit golle ɗe ɓe golli saabu ɓe gollanimo Fouta ko mawni woni lefol ngol alma magal liɓi ngol woto cikken ko bat boniɓe woto cikken ko yimɓe bolle puyɗen ala koɓe golluɓe ko tiiɗi heddoto noon kala laamu so tanni hankkadi jibinat goɗɗum ɗum noon wona tan laamu deniyankoɓe hay laamu alma magal nde yeehi ha ɓooyi hankkadi seeli lawol natti wonde laamuwol wonti laamu toroɓe walla laamu galle walla laamu hindu
deniyankoɓe ɓeɗon lefol mumen duumima hakke duuɓi temeɗe ɗiɗi pawde tawde tuggi ko 1512 yeehi ha 1775 ko ɗon Soule Ndiaye liɓagol Soule Ndiaye kadi polgo almameɗe dow deniyankoɓe wona haare wona piyodiral sonno ko piyodiral e on saaha ko deniyankoɓe ɓuuri ɓe jogade sembe ɓuuri ɓe jogade dole mbawa kono ko ballal Allah kono no kadi juɓɓudi pawide e gandal ɗum rokkiɓe ɗum par ce que révolution o woni filñitare nde koko fewja koko fewna mbiɗa sikki deftere Ibrahima Ba nan ɗo deftere nde wiyete ko de l'origine des fulɓe à l'empire satigué sa yeehi e page 71 woni hello capanɗe jeeɗiɗi goo ma taw o wi toon alma magal hutoraki doole ngam libde laamu deniyankoɓe o wi ɓe kuutori ko gandal ɓe natani ɗum halwa kanko Ibrahima Ba docteur Ibrahima Ba o wi ɓe natani ɗum halwa kono ɓe keeɓi haqiqa tigui rigui duwawu mabɓe jaɓama ɓe keeɓi ɗum tigui rigui ko hakkude baalaji hoore fonde e dehle oyi ko ɗo ɓe gandi duwawu o jaɓama ɓe mbawi hankkadi libde laamu deniyankoɓe ɗum ni kadi no moƴƴi ganden ɗum ko wona garmi gara waɗi kono ɓeeto kuutori ko stratégie woni peeje ha mbawi lennude ɗum ganden deniyankoɓe kadi haade almameɓe wonkoɓe mbaɗi saabu ko kamɓe inni Fouta dokki ɗum inde nde haade Fouta wiyede Fouta inneranoma Tekruur hayso tawi espace géographique o lelgo ngo wona goto wiyanoma ndamandiri leydi Neema hayso tawi kadi taƴere nden ɗon e taƴere Fouta hande nde wona goto ko kamɓe wadde lelni keeri Fouta jaccini Fouta ɓe juɓɓitini Fouta ɓe darni keeri ɗi mawɗi kono kadi ko kamɓe darni ɗemgal Pulaar yo jaala e nder Fouta yo won ɗemgal laamu wadde woto jalkiten deniyankoɓe saabu ɓe gollima ko heewi ɓe goppiri en leydi ɓe goppiri en keeri ɓe goppiri en leppi laamu pawiɗe e ko wiyete ko province pecce gonnoɗe ɗo ɓe mbaɗi ɗemgal Pulaar e nder Fouta ko kañum woni langue nationale ɗum waɗi haymo wona pullo aɗa wawna tawde koye leydi ndi gonɗa ya haal Pulaar ɗum addi haal Pulaar en ari koye yonto deniyankoɓe haal Pulaar en firti ko les Pulaarofone c'est à dire en jiidani ƴiƴam kono tawde ko ɗemgal ngal ko ɗemgal laamu kamɓe fof yooɓe kuutorngal kala kuutortoɗo ɗum bo en jiidani mum ƴiƴam woto mbiyen ɗum pullo kono mbiyen ɗum haal Pulaar woni les Pulaarofone hono no mbiyata hannde francophonie ko noon mbiru no yaltirno Pulaarofone kono laamu mabɓe nde yeehi ha tanni heewi caɗele heewi poɗodiral heewi lipto ete woni laamu kisngu e dow wonɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko laamaɓe waɗi noon ko e on saaha Fouta nattama to banggue safalɓe hoddiɓe to banggue rewo yuɓɓintunoɓe janguji e dangoji ina nawa ɓiɓɓe Fouta ina maccilino ɗumen e nder rewo kono kadi eɗen mbawi wiide holko woni sababu joomu deniyankoɓe ko luuri hakkude lawakoɓe deniyankoɓe haaɓe batti habde koye mabɓe eɗen ciftoro wolde Bil Basi ko hakkude Samba Guelaji jeegui e konko Boubou Moussa te oy ko bamum tokos kamɓe fof koɓe taniraɗo goto kono ɗum ko 1738 wonno somi juumani ɗum ɗon kadi walliti on ɗon contexte on ɗon prétexte woni haareji ɗi e luuri nder ɗi balliti gaga ɗum ni kadi hankkadi laamu so yeehi ha tanni ɗo woni ɗo yara ɗo e babiragal ina weeɓe kono so yeehi ha tanniraɓe fof jontama so renaki hankkadi wattata wadde poɗodiral ɓe ina liɓa ɓe ina lammina yanti hen kadi ɓen safalɓe arnoɓe taw ɓe gandi hunde sirlo Fouta e cañu mum andiniɓe ɗum ko luure ɗe saabu kala poolanoɗo walla pamara doole ɓaggitoyto koye safalɓe walla ɓaggito e leƴƴi goɗɗi gam habtade basgol fondude ɓiɓɓe mum e on saaha ŋakkede to banggue ndunɗal e ñawore cañgol laamu e won e satigueɓe wona kamɓe foof kono won hen laamu men hiisi e won yimɓe ɗum addani woni contexte mo ganduɗa o walliti almameɓe wawde arde e wawde hejje yanti hen Cheikh Souleymane Baal e jiilaw mum gandal kanko Souleymane Baal ko Souleymane Racine Samba Ibrahima Ñokoro Ibrahima
kono to bange nene makko o wiyete ko Demba Maymuna sabu yu makko wiyete ko Maymuna Ndiaye Saldiya ko dodel ɗon ko Demba Maymuna yummodewo Lamine Birane Abdallah gaga ko jangi booti o jokki jangde makko to dudal Mouhamed Fadel e nder rewa wuro wiyetego meel walla maal fawi ko e bindol ngol masaka beele ko meel walla ko maal nde o woni toon to o janggoyno to e kala saha kanko Souleymane Baal omo yiya safalɓe ina gadda ɓaleɓe ina mbaɗa ɗumen mumel siraɗi ina gadda ɗumen mbaɗa feere ha mbaklita hakkillaji mumen ina jarra ɗumen kosemeje ɓiraɗi e bamɗi o teski ɗum ɗon ɗum ina jeeya e ko muusima e nder toon te o woni toon haw mawni kanko Souleymane Baal saabu o woni toon haw rokka toon debbo haw dañi toon debbo firti ko o woni toon haw mawni kanko Cheikh Souleymane Baal o settimo ɗum hono no woɗɓe cettiri ɗum ni ɗum noon ne jeeya e ko muusi e ɓernde makko ha loowi e ɓernde makko metti ɗe wawa hattanade hoore makko kanko tan yanti hen kadi gonko tubakoɓe puɗɗima nadde e Fouta ina gari faggade e julade gueɗe cohlanode to banggue trésor kanŋeji haalis kono noon ɓe batti kamɓe koye mabɓe sodde yimɓe ɓe nanna e laaɗe ɓe nawa ɗum Ndar so ummima Ndar ɓe ummino ko Europe ɓe gari ga e Afrique ɓe ittuɗo ɓaleɓe ɓe ɓe nawa ɗumen Amérique so pewni toon hunde nawte Europe ɗum waɗi nduɗo yiltu waɓe inniri ɗum commerce triangulaire Europe Afrique Amérique Europe ɓe mbi ɗum julagu talkuru ɓatake walla commerce triangulaire ɓenne kadi puɗɗima waddude maalde e won lamɓe deniyankoɓe ha e hohoɓe woɗɓe gam sodde jiyaɓe ina jaaha ina jeeyoya ɗum ne kadi ko contexte bawɗo addude filñitere kala ɗo jiiɗa révolution waɗi ko won haɗaɓe fodde men won haɗaɓe hakkeji men won haɗaɓe gueɗal men fawade e kaɗon gonka e ɗeɗo mette loowi e Souleymane Baal e woɗɓe ɓe wo jangguidoyno to rewo garti kañumen ɗe garti tan paysir Pire Sagnacour kanko ari caggal mum ɗon jibina ko wiyete filñitere Fouta woni la révolution du Fouta wona filñitere toroɓe no mbiruɗen ni filñitere Fouta nde yiƴƴi koye jeytare Amérique hanki woni 4 juin hanki Amérique mawninono indépendance mum 1776 ko nden Fouta darni lefol laamu darni constitution darni gendi pawide l'islam te paamen Amérique heɓi jeytare mum e leydi Angleterre halfuno ɗum ko le 4 juillet 1776 kono constitution Amérique darnoya ko 1783 wadde firti ko révolution mbaɗɗo Fouta o e jubbude laamu hecci ɗo pucci dogata hecci filñitare Amérique jeytare Amérique mi haalani révolution française filñitare Fouta hecci révolution française duuɓi 13 sabu révolution française cañɗo gartirɗo laamu keso e nder leydi France ko taw Fouta dañi laamu duuɓi 13 kamɓe ko 1789 enen ko 1776 so yimɓe donti ko wayni potani majjude ɗum ɗo ko woni ne foti andede miijo filñitere nde holto ummi mbiɗen Cheikh Souleymane Baal walla Demba Maymuna kanko gadduɗo miijo ngo o wuuri to leydi Mauritanie ko juuti haw resi toon o dañi toon ɓiɗɗo goto ne wiye Boubacar Souleymane nde o ummiti toon omo arta ceerno makko waddimo koye almuɓe gam o jangguinoy ɗumen to boode omo hoota boode o tacciri ina gasa koɗo wiyete Guédewuro kono nde o arti o tawi ko sernaɓe ɓe o jangguidoyno ɗe kañumen foof jeehi Pire Sagnacour jeehi Pire Sagnacour ɓe mbi ko yaade tan janggoyde ɓe mbi ala ko abbitade e defte saabu deftere no sanno nden deftere wona hande ceerno Jalal waɗani en ni risala Pulaar andu diine ma Pulaar lahdari Pulaar Qur'ana Pulaar wona ni wano webde hanki abbitade mo e defte abbitade ɓe won ɓe mbi wona janggoyde tan wona jokkoyde jangde kono ko deftorɗe wonno toon saabu woto jeƴƴiten Pire Sagnacour ina joguino bibliothèque woni deftorɗe e 1603 tubakoɓe duppi bibliothèque o deftordu ndu e 1606 saabu andude wonde ko gandal wawi janggo e jaam wawde saloyade ko tubakoɓe gaddata ɓe jiiɗa ganda Pire Sagnacour kadi wonno toon walla sosi duɗal ngal ɓe mbiyete ko Khali Amar noon jangguitono toon o iwdi mum kañum e hoore mum ko Fouta te o janggi ga e Fouta hade makko ruttade toon to Pire Sagnacour woni Pire ɗo woni ɗo joni hay so tawi wona ɗon wonno ko dow mum seeɗa wonno kanko ni Khali Amar to banggue nene makko ko pullo deniyanki saabu nene makko wiyete ko jeegui
jeegi ba wiyete nde o tawi kanko nde o arti Cheikh Souleymane Bal o tawi ɓe jeehi o felliti abbadeɓe toon ngam jokkoyde jangde kono ko ngam nawordemo miijo so jokkondire ɓeɗo ne wawi ɓe daña toon miijo holde ɓe kaɓorto ɗeɗo gueɗe ɗe ɓe jii ngam haɓade ɗum ngam rendude ɓen ɗon miijo e darnude Fuuta taw ko Fuuta pawiɗo e laamu pawigo e diine l'islam e nder ɓen ɓe tawoyno toon to Pire Sagnacour ina heewi kono waɗi kadi ko dogue waɗi ko des promotion mo tawoyno hen woni hen ko Abdoul Karim Daf Seno Palel Abdoul Qadir Kane mo Koɓɓillo hayso tawi o jibnoya koto Sine Saloum saabu ba makko en ndonku mundi kalifandi deniyankoɓe laamu men no wayno hisde ummiɗo yeehi to wiyete Pafe Werma e nder Sine Saloum ko toon Abdoul Qadir Kane kañum jibina e 1726 woɗɓe mbi 25 e mo yaduno e Cheikh Antoumani woni bamum Cheikh Oumarul Foutiyou Elimane Boubacar Kane mo Dimat Abdourahmane Sall mo Banaji Bayla Pereje Sow mo Hawre walla mo Hulde saabu hade Hawre wodde ko Hulde wonno ko salade laamu gonnogu ɗo addinimo sosoyde Hawre Alpha Amara Seydi Yero Bousso Ba mo Hoore Fonde Ceerno Mamoudou mo Soringo Ceerno Molle Racine mo Cilogne Tafsiru Mouhamadou Ibrahima Ba Tafsiru Jabiru mo Jagnum walla mo Koɓɓillo saabu ko ɗo o ummi o fayi toon Tafsiru Amadou Samba mo Diaba Ceerno Malal Mouhamadou Racine mo Cilogne Mouhamadou Ibra Wan ko hono noon kadi Ceerno Ciwel mo Dondu Hammadi Ngay mo Ɓundu Tafsiru Samba Cillo mo Daka ɓeɗo fof ina limte e haralde ɓe o tawi toon o yiɗi feccude men miijo ngo addi ngo to banggue révolution ɓeɗo o adi yewtidde ɓe mbaɗi pandale tati ɗum ne kadi ina jangguina en kala ko neɗɗo ina ummuno yo lelnan ɗum pandale ko golloto ko peeje ɗe o ƴettata fawo e ɗen ɗon pandale taw o selata o selmata pandale mabɓe ko tati libdi lefol laamu deniyankoɓe saabu ɓe natti ɗum heɓtinde yanti hen kadi habde e kalifade safalɓe wujjoɓe dahoɓe kono kadi fawnoɓe kubbal e Fuuta ɗum adduno ni muudo hormo mataw toɓɓere nde yaaji ha en mbawa artu darade ɗon e dartingol julago tubakoɓe ɗeɗo toɓɓe tati goni pandale mabɓe nde ɓe jeehi ɗon nde ɓe nanodiri ɓe pellito hoodde ceerno mabɓe waynaniɓe wiɓe nani wiyama yo dawiɓe hay nokku goto tartiniɓe wendu wotoru moni fof o fawe mum junggo won ko wi ɗum nde fawi junggo Cheikh Souleymane Bal o wi an ko ma haaɓe hare diine heɓore polgu e dow ɓe poɗodirton ɓe kono a fiiletake te a tawetake lefol ngol nde fiilete o fawi junggo makko e Abdoul Qadir Kane o wi an dey ma arda laamu ngo a fooɗanaki ngo a yiiɗa ardade kono ko an Allah ardinoyta e woɗɓe ɓe moni fof won ko wi ɗum ceerno Souleymane Bal yeehi ummi nde ummi ɗon ganden kadi gandal jiilaw mum yeehi ha Guinée nde ɓe nani ɗo nandire ɓeɗo kamɓe fof ɓe pellito hoodde mouvement d' ensemble o yeehi Guinée o ko toon o ƴetti sifa laamu almamagal o tawi toon laamu almamagal ina fawi e dow ko wiyete diiwe enen joguiɗen ko province kamɓe ɓe jogui ko diiwe fanno e juɓɓudi gondi ndi toon ko ndin o eggini o artiri ɗum ga ɗum ko gam janggude o jangui toon lasrari wiyama kono noon o jangui toon fannu juɓɓude laamu joni noon keɓlanogol darnugol laamu almamagal holno yaari ko jiidani e jangguinde ko hirjinde e findinde no andu diine ma waɗata ni ɓe mbaɗi jonɗe kewɗe kono nde ɓe garti ɓe jamiri ko moni fof yo hoot nokku mum yo uddid ɗon duɗal yo hirjin yo ƴeew hilifaɓe wonɓe ɗon waɗa feere ha fammina ɗumen ko addiɓe ko jiiye stratégie miijo e peeje ko ɗum eɓe kaɓira e nder pottiti caggal ɗum soɓe jooɗi ha dumunno ɓe mbaɗa pottital manggal ɓe mbaɗi ɗum laabi kewɗi ɓe mbaɗi ɗum 1765 somi juumani ɓe hen mbi Cilogne kono pottital ɓurgal mawnude ko wiyete ko le congrès du Fouta walla les assises du Fouta waɗi ko 1768 waɗi ko ɗo e Hoore Fonde galle Alpha Amara Seydi Yero Bousso Ba on noon ko mawɗo o wonno e nder almameɓe saabu ko kanko wonno le diplomate kanko wonno kadi le missionnaire neleteɗo jahowo kanko wonno l' ambassadeur itinérant pamminoyowo yimɓe kala ko ɗo gagui ko kanko yahatno toon les assises de Fouta waɗa ɗo e Hoore Fonde e 1768
waɗi to ciloñ noon waɗi e nder nokkuji goɗɗi ko galle Alpha Amara Seydi Yero Bousso Ba jaɓɓino ɗum yo yurmede Allah wone maɓɓe ngal pottital 1768 ngal waɗa rendini hohoɓe Fouta artunoɓe ɓe e waɗɓe jaɓanɓe ɓe kirjini ha jaɓani ɓe koye nden jonde 1768 ceerno Souleymane Baal yaltinno ɗiɗo konnguɗi garoji ɗum ɓe potata artude noon ko hedde 1760 walla pawɗo 16 sabu ceerno Bayla Péréji gondu jortiɗo e maɓɓe wara to guumel ko 1762 nde ɓe garti ɓe lelni peeje moni fof yo hoot nokku mum yo uddi toon duɗal yo janngin yo hirjin yo fammin ko taari ɗum ko fof eɓɓo ngo ɓe gaddi ngo e holno ɓe liɓirta laamu ngon nguɗo ɓe gadda laamu kese pawingo e diinde l'islam Souleymane Baal heedi kañum hayso o wiyama o darni duɗal o heedi kanko koye yaati e yiyoyde hilifaɓe yiyoyde hohoɓe ha yiyoyde ni lamɓe deniyankoɓe e yewtidde mumen e hirjinde e ngal pottital 1768 dendunongal dendin rennide fof ko ɗino sutno ɗiɗo konnguɗi garoji o wi kanko Cheikh Souleymane Baal bandiraɓe fuutankoɓe mi anda so tawi koye nde ɗo wolde alaro keddotomi wal kono so tawi mi heddima e wolde nde mbeɗa waggina on ɗeɗo gueɗe garoje so oɗon cuuɓo almami cuuɓoɗe mbo wona almami kuñɗuɗo gaybuɗo mbo rendinta jawdi ina rendinano hoore mum ina rendinano ɓesgu mum don to walla ɓattiɓe mum go article 2 Souleymane Baal wi so on gardini neɗɗo e dow oɗon poti fannu tolno gurdam walla omo jaasi on gurdam on jii omo ɓeydo allude e dow mon liɓe laamu makko kepton jawdi ndi o heɓirani nun dal mbatton ɗum jawdi l'islam article 3 constitution Cheikh Souleymane Baal o wi so o salimo woppude laamu ngu e dow neware libérembo alay sago son gasni kadi ɗurnoɗemo article 4 o wi soɗon cuɓoɗon goɗɗo kattanɗo kala ko wawi wonde e kala ko wawi wonde hinde makko o wi e kala ko wawi wonde hinde makko tesko ɗen ɗo no feewi wona laamu toroɓe kanko o fawno ɗum koye critére uji laaɓɗi ceer pawiɗe e ɗeɗo gueɗe joni noon so tawi yeehi ha ɓooyi toroɓe mbatti ɗum e laamu men hankkadi ko laamu so tawi tanni tan hankkadi jibinirata goɗɗum article 4 o wi cuɓoɗon goɗɗo no mbiruɗen ni e kala ko wawi wonde hinde makko article 5 o wi ndentoɗe hoto lefol almami wontude lefol dontowol wona ummotongol en ɓiɗɗo no faye baaba no faye ɓiɗɗo rontata ko hol gando diini hol ganduɗo charia islamique hol kurñiɗo qur'ana critére uji ɗi nana lelna ha laaɓi wona ko rontata saabu gandal rontata article 6 o wi e nder haareji mon noon mbeɗa rentina on hoto mbare sukaɓe hoto mbare nayeɓe article 7 o wi hoto koyne hay debbo goto saabu so on koyni rewɓe on mbaɗi ko ɓuuri bonde e koɓe taw ɓe jiɗɗon ɓe ittude ko mbaɗno ko on mbaɗi ɓuuri ɗum bonde feeñiɗo enrichissement illicite déclaration du patrimoine ɗum fof feeñi e nder ko gurɗen ko hannde e nder leydi men feeñi e nder constitution Fouta guila 1768 1776 nde ɓe lelni laamu deniyankoɓe ɓe lelni kadi won kuuli e nder constitution Fouta article 1 article 1er Fouta ko leydi gotiri nde feccata ko feccetaki maayo ngo wona keerol saabu fuutankoɓe nan rewa nan worgo hay sa yeehi hande constitution Sénégal article 1er tawata tan ko le Sénégal est une nation unique et indivisible ɗum tan ɓe kalno e 1767 ɗum tan tawata toon o ɓurini laɓɓinde e nder constitution ɓe mbi tuggi ko Dagana ha Bakel to banggue rewe worgo tuggi hayre ngal ha Ferlo article 2 constitution mboɓe lelni caggal discours Cheikh Souleymane Baal e bagginali mum ɗi kalɗen ɗi nane eɓe mbi yimɓe foof poti e yeeso ñawowo l'égalité devant la justice article 3 kamɓe almameɓe mbi ardiɓe Fouta ɓe e province uji ɗi e ardiɓe guure mumen ko kañumen ñawata gueɗe jolɗe e nder nokkuji men e yeeso noon qaadi e yeeso qaadi kono kadi fawade e ko l'islam yamiri
on jii la décentralisation no ɓe mbaɗiri ɗum ɓuri tengtude to baŋnge justice. Article 4 constitution Fouta ɓe mbi luuri hakkunde men e hoddiɓe men walla e pecce Fouta ko almami goto ñawata ɗum. tawi ko luuri nderi mbaɗe feere gaadi ara ñawon ɗum e nder mon kono luuri hakkunde Bosoya e yirlaɓe hakkunde Tooro e Law hakkunde Fouta e gayete e hoddiɓe mum baŋnge goɗɗo ɗum ko almami ñawata ɗum walla holla laawol holto foti reweede so tawi fitinaji mbaɗi ngam ñebde fitina. Article 5 so won ñawaɗo e nokku mum tawa jebbilaki e ñawore nde ina wawi wullitoyade to almami ɗum woni hannde ko mbiten recours ɗum woni hannde ko mbiten appel. haydara hesɗani ɗum haydara hesɗani ɗum mamiraɓe men lelnino foof kaalino foof pawi ɗum e diine l'islam. Article 6 ko faati eko kubbal woni impôt pawateɗo walla pawe goɗɗe pawateɗe taw ko taxe uji eɓe mbi kala nde ɗum daña ko gartam laamu ngu kono waɗete koye ɓuri dendade kala ɗo nanne yo taw ko intérêt général yo taw ko duɗal yo taw ko safrirdu yo taw ko juma yo taw ko trésor hande ko ɗum woni. Article 7 almami ko kañum halfina kisal yimɓe ɓe so sohli noon ballal kala ɗo sagataɓe goni so tawi haare waɗi walla ko way noon omo wawi wadde ɗum réquisitionné ɗum woni garant de la garantie de la stabilité sociale et publique. ɗum woni ko mbiyeten ko gardien de la constitution mi yejjiti Alaji Mansour Mbaye somo haala chef de l'état holno wiranno ko ɗum woni koni ko ɗon. Article 8 o wi e mbi aliyatima baayo sukaɓe e nayeɓe ko fotɓe renede e hisnede. L'égalité de chance, la carte d'égalité de chance. Par ce que Macky Sall mi sikko ƴetti ko heewi e almameɓe hay lappol makko ngol o waɗi ngol tan ko noon ɓe ngaɗi wadde. Égalité de chance ko ɓuri heewde ko wanno ha e ko tawi ɗo ɗum ina tawe e nder ko almameɓe joguino ɗo. ɓe pawti hen kadi article 9 tiitonde satige gasi hande e Fouta hankadi ko tiitonde almami lomti satige saabu deniyankoɓe tiitonu men ko satige wonno. eyyi joni noon satige o e hoore mum sa ruttima to baŋnge iwdi ma taw ko iwdi helmere wamrankore wiyete ko sala tigue woni gardiɗo lawol walla hoore lawol. Article 9 almami suɓoto ɗum ko jagorɗe les grands électeurs ummiɓe jokli jeegom les 6 provinces gonɗe Fouta. les grands électeurs hannde a tawata ɗum e nder aduna o so wona jaaha Amérique élection waɗa ɓiɓɓe leydi fof ngara mbaɗa goto mbaɗa jaaha irno goto wiye kono ne heddi les grands électeurs gros bonnet en ɓe maɓe kaala woni kaalen ɗo ko fate aleɓe ɓe kamɓe cuɓoto kamɓe hankkadi lalnata kono kadi jaffoɗon mi ko kamɓe kadi bonnoye laamu ngu saabu nde yiha ɓoye intérêt ji ngari tan hankkadi moni fof ɓe mbatti libde ɓe ɓe mbatti ɗiminde ɓe woni les grands électeurs. ɗum ne kadi ko hunde hawnide saabu en ñambani ɗum e Amérique saabu nden Amérique ala ngal ɗo fayidagal constitution mum alano ni saabu constitution mum ari ko duuɓi jeenayyi caggal mum. joni garen e cuɓogol almami Fouta noon fiili almameɓe hewɓe kono so renaki sa ƴeewi a ƴewtidima ma taw almami tan pawiɗo e sarɗiji biyaɗi ɗi nde suɓoteɗe fawi kuule mum wi minne gardortomi ko l'islam sa renaki mbiya ko goto. bandiraɓe jaafomi noon kono ko ɗum woni ko woodi e nder taari almami Abdoul Qadir Ka Abdoul Hammadi Lamine Maka Ali Hamme julɗo ka hikka mbiɗen ñalawma hikko waɗi duuɓi 300 ko jibina. almameɓe Fouta yaltini 33 tuggi almami Abdoul Qadir Kane ha Siré Abbouli mbo Diabo. Siré Abbouli ko laamima hen duuɓi 10 taw ko tubakoɓe lammini ɗum taw hankkadi laamu Fouta yani tuggi 1776 ha 1881 almameɓe arɓe ɗon pawen hen duuɓi sappo 1891 woni duuɓi 115 lefol laamu alma magal 13 almami piila ko e laaw Ngenar dañi almameɓe jeegomo hebbiye jeegomo Bosoyo nayo Damga ɗiɗo yirlaɓe ɗiɗo Tooro fiilaka hay almami goto won noon nde lefol ngal lefol ngol diwɗi laabi 5 ayi so lefol yeehi ha wiye diwɗi yimɓe guuri fatara ça veut dire qu'ine waɗi crise régime o ne waɗi crise ha lefol diwɗa aɗa andi ɗum ɗo ko ɗum kasara saabu nden janguji ne mbawi wadde taw en ngala laamu hay goto joƴƴinaka
walla oɗo ɓeɗo joƴƴini o ɓe to joƴƴini o to banggue ma Allah suura en tan kanko Abdoul Qadir Kane premier almami de Fouta nde o joƴƴina holko fuɗɗori ko adi foof joƴƴingol makko o salima hakke bawɗe makko saabu nde ɓe mbi Souleymane Baal jofinomo biteɗo Abdoul o wi ala hawa ko ƴeewoyi Abdoul Karim Diawande ko kañum Abdoul Karim Diawande wi ala ƴeewoyi Abdoul Qadir Kane ko kañum nde o yeehi ha kadi ala ko heddi so wona mo forcé o força ɓe mbi sa salima ɗum a salima ko diine waɗi te ko enen mbino eɗen gadda révolution islamique sa salima a bonni ko jinnoɗen addude ko taw Cheikh Souleymane Baal warama to fori e 1775 on hankkadi nattiɗo wonde 1776 nde o filete noon nde o jebbilto o wi ko noon mboɗo mi ardo mami jaɓ ardade kono gardotomi koye charia islamique son jaɓani jawirde deftere Allah nde charia islamique o jaafoɗon mimi yaafo on saabu min ko ɗum gandumi ɓe jaɓanimo o felliti ardade ɗum o fuɗɗiri ko diidgol jumaji Fouta diida jumaji 33 gadani e nder Fouta ɗum o fuɗɗiri diidde jumaji juma fof kadi ngo diidi o darni ɗon duɗal jangguinowo o waɗi ɗon almami on jii jangde kadi nafoore jangde e holno ɓe paamirno ko jangde wawi waylude ren ɓe mbi ko juma Seeno Palel woni gadano ha joni nan ɗon daari ɓe mbi ko juma Koɓɓillo nan gadano ha joni nan ɗon daari Allah walli en e yettade nokkuji ɗiɗi fof juma fof waɗana almami waɗana duɗal waɗana kadi sariyaji deweteɗi hen jumaji jeeɗiɗi gadi diidede Seeno Palel Horko Ƴere Ogo Koɓɓillo Hoore Fonde Mboolo Birane Fanayi duuɓi tati pawi hen jumaji jeeɗiɗi goɗɗi diida ɗin ɗon ko Kanel Nabbaji Siwol Dungu Wuro Ceerno Diaba Pete Boode Hayre Law oɓe jaaro noon ha timmi jumaji 33 caggal ɗum kanko almami Abdoul o daari e feccitade leydi le foncier aɗa andi ha gandi hay ardiɓe men ɓe fof mbaɗi commission goto yo ƴewto le foncier la redistribution commission domanial beele ina ƴewto saabu won joguiɓe leydi ha heewi wonɓe ngala haydara yo ƴeewe yo ɗum ƴewte ɗum woni domaine national kalateɗo o fuɗɗaki e Léopold Sédar Senghor nde mbiyata ni 17 juin o fuɗɗaki 17 juin 64 e Léopold Sédar Senghor oɗo domaine national gaddir mum e lelgo mum fuɗɗi koye laamu almameɓe Abdoul Qadir Kane woto ɓe jogo leydi ɓe ngala leydi ɗum ni addi gañgu ngo yimɓe puɗɗi añdemo guila nden saabu joguinoɓe doole nden ko leydi wonno sa hepti doole leydi a totti ɓeɗo tan a dañat añdu ɗiɗi ko haɓade tubakoɓe kanko Abdoul Qadir Kane e dow inde almamagal e nder haare tubakoɓe nde o tawi julagu ɓaleɓe ina yeeye ɗum wonno ko e koɓe kaɓato toɓɓe tati ɗeɓe kaɓato o wiyo ɗum dokku 1785 o windi ɓataki gouverneur biyete gonnoɗo ɗo biyete ko Blanchot ina jooɗi Saint-Louis o windi ɗum lettre o wi e nder lettre o eɗen tawoyi lettre o e nder jubbande tarik Fouta toro nde jeeyi Saydou Amadou o wi kanko Elmane Abdoul Qadir Kane jeeygu ɓaleɓe tengti e julɓe e nder Fouta ɗo woɗɗi hen eɗo ɓadi hen worti hankkadi ko yawtuno yo dokku Blanchot haaldande te nden hay wona ni nden kam ko colonisation gonɗen walla ni ko ɓurɗo kadi sattude yo dokku o jiɗmi kadi ko yo a jaab te yo a ɗofta wasa wadde rewam ɗo maɗo walla battani kaɓniɗi ɗum ɗo ɓuuri woni intérêt wonɗon ɓata gaɗon Blanchot jaabi ɓe wi jaaɓi d' accord ɓe ciifodiri kadi e 1885 1785 jaafa ɗon ɓe ciifodiri ko nden ɗum addi alkati Mboolo sa nani alkati Mboolo koɓe suuɓi ko cuɓiɗo yimɓe yo daratoɓe tufɗe so laaɓe tubakoɓe ngari yo naat nder ne ƴeewa beela ala fuutankoɓe walla ummiɓe Bakel sawninkoɓe adda waɗaɓe hen ne jeeye alkati Mboolo kañum joguino on mission e ɓo wallodirtuno ina jaaha ina juurno so tawi ngal ala haydara mbiya lanaka ok yewta yew ken yontaɓe gonnoɗen mataw en goppi tan ko ina yurmini duuɓi temed tati joni caggal mum duuɓi temed ɗiɗi pawɗe caggal mum yafoɗon alkati Mboolo jogui holki sade la tubakoɓe yawtina ɗumen waɗi tufleɗe wiya so lanaka ari ɗon yoddara par force nde o tin tubakoɓe ina cuuɗo ha joni less ina juulo ɓaleɓe o winditi Blanchot lettre goɗɗo 1795 duuɓi sappo caggal mum o wi Blanchot mi winomo e ɓata kam gadano
wonde mi yiɗa yiitude walla nantude julɓe gittama e Fouta ina jeeyoye wona to woɗɗi wona to ɓaɗi woorti ko ɓennuno en ciifodiri ngal ciifodiral e 1785 kono joni a yaɓɓi ngal ɗon kuulal e ko ɓuri raɓɓidde Blanchot andu so yimɓe ma garti e Fouta ina jeeya yimɓe ko maayde woni nde ɓe gari fin de citation on jii holno mbannoɗen yontede on jii holko mawɓe men golli on jii hannde sukaɓe men ngala référence en jii ƴeewoy woɗɓe ne ñemtina ɗumen no hulɓe ni no yurmi ni e darde ngam dadde kadi diine e hadde safalɓe dahango o jaggodiri e Émile Trasa kanko Abdougadi Kane ɗum wanno ko 1786 o tacciri ko wuuro wiitengo Tessem nan ɗon e Mboyo Rewo woɗɓe mbi ala o tacciri ko Ngawle kono taccinimo ko Moussa Boukari Sarr Moussa Boukari eɗen poti limtude ɗum e yanoɓe Pire Sagnacourt saabu yimɓe hewɓe cikkata ko cubballa kono noon koye almameɓe ɓe wonnoɓe toon o jeeya mataw ndew arti nde kanko wonno ko tooro kañum natani e lefol almamagal kamɓe ko toon ɓe keedi ɓe gonde Elimane Boubacar Kane ko ɗum waɗi mataw hewɓe kalatamo onne kadi ko cubballa sen mbi lefol toroɓɓe Moussa Boukari kam yimɓe fof gandi ko cubballa on taccinimo ɗon de Tessem o fooli Émirel Kawri caggal nde ina waɗa dahngo ina arana impôt ina fawa yimɓe ko mbawa wonande Fuutankoɓe onne kadi o fooli ɗum toon o arti o ummi kadi jokkude hara diine o yeehi to diwan Kadior to Kayor hare diine e ko wiyete la bataille de Bungowi on nden hare foti wonde ko 1796 et 1797 saabu ndo rewi halwar wiyama ko on jamma Cheikh Oumaroul Fouta yi aduna nde o teɓɓi ɗum aɗen Cheikh Antoumani Bam Cheikh Oumar kamɓe gonno Pire o rewi ɗon mataw jokki koyɗe jokkere endam walla kala ko ɗum wawi wonde walla ko escale wiyama ko nden ñande hen Cheikh Oumar yi aduna o teɓɓi ɗum woodi ko haalemo ko mawni kono noon kadi ɗon o foola kanko foola hare Kadior kanko foola almameɓe poola to Kadior par ce que han kadi en jalti gendi Fouta eɓe tawde Fouta ɗiggi to banggue l'islam eɓe ƴeewoy l'islam o yultude ɗum e nokkuji goɗɗi ɗi e kala ko watte toon ko bone ɓe calo ɗum o foolama toon haw nanga toon haw soka toon wiyama ko famɗi foof o sokama lebbi tati ɗo noon caɗele almamagal puɗɗi ko ɗon caɗele makko puɗɗi kanko nde woppita o arti Fouta woto jejjiten ni nde o arti Fouta wonno ko nokku jolfuɓe no yaltirni toon no soomi kawis kewɗo ko ɗum saabi nde o artata nde o artidema jolfuɓe ne gari nde Fouta natani e guuri men ɗe mbaɗi guuri men banggue woni guuri ɗe jiitonde ɗo Thiarel Moggo guuri ɗe ne keewi ɗo oɗo diwan ɓeɗon ko artidnoɓe Elima Abdoul Kadir Kane kono noon natani e nder guuri Fouta cosi guuri men ha joni ɓe kalata ko jolfe walla jolfe e pular walla jolfe modduɗe pular walla pular modduɗo jolfe pular woni jolfe urtoje lacciri ɗon hankkadi woodi lundiɓe laamu almamagal saabu wonɓe hiitno laamu paygue charia eɗen gandi no muusi wonɓe ganduɗa ɓe mbewino e saaha e laamu jawtiri taw mbewino wona ni deniyankoɓe taw ko woɗɓe kono mbewino wonɓe o hepti leyɗele men o fecciti ɗumen o totti miskineɓe wonɓe o ñaaɓi to banggue l'islam kañumen gandira noon gowani ɗum kono noon hankkadi ɓe mbi tawde tan o dumbama toon kamɓe ɗe ɓe gaddi charia tawde tan o dumbama toon lebbi tati o sokama o wawa min hankkadi laamade par ce que ko o maccilini on jii kono ko yo bon tan par ce que laamu makko ne hiisi ine tiiɗi jokki fitinaji jokki yimɓe ene calombo hawmbo yalta hawmbo yaaha ha nde o wara mbimi de enen kadi mbarimo enen e woɗɓe mbarimo eyyi bosam jiiya koye malde nde koye malde nde ɓe jiiya kono wona kamɓe tan par ce que in nanni woɗɓe nanni hayɓe gona ina nanni hayɓe gona fulɓe oɗon gandi ñande o wara ñande Sénégal mawnita indépendance mum 4 avril kala nde Sénégal mawnini indépendance mum eɗen poti jogade sunare ko ñande hen almami min Fouta wara 4 avril ɓe mbi 1806 ɓe mbi 1807 woto jejji tan jobde kubbal kamɓe gaddi ɗum ɗo so laana tubakoɓe rewi e maayo men ngo le droit de navigation
yo yoɓ impôt yo yoɓ hakke ko rewi ko ɗo ƴew tubakoɓe hannde so laande ndiwowo laade ndiwoje ne joɓa de koɗe ndewata ko e weeyo wallide walla laade ndiyam jahoje ne joɓa ɗum ɗon ko 1776 enen lelnono e nder juɓɓude men ko ɗum kadi waɗi salade yobde impôt safalɓe ɗum kam en kaalino ɗum en kaali kadi Moudou Hormo ɗum ni ko adi almami ina daro Cheikh Souleymane Baal Moudou Hormo ko Rindiaw Moudou Hormo ko Néré Moudou Hormo ko Mboyo par ce que ko nokku fof nokkuji jeeɗiɗi walla jeegom gonno ɗoɓe garata ha yetti waalo ni waalo kañum ɓe mbiyatno ɗum ko mbaax walla baax ɗum safalɓe garnanno ɗon hela ga Moudou Hormo Souleymane Baal heeli ɗum kono o jokki e hadde safalɓe arande impôt garen tan jofniren ɗon e battane lefol almameɓe caggal almami Abdoul Kadir alma magal wuuri e Fouta kono noon ɗesi wontude lefol hindi kutaniraɓam noon ko belami fof mi haala hay goto wawa wiide nayi tan ɗesi wontude lefol hindi waɗi noon kadi intérêt ji goɗɗi jibinama hay lamminannoɓe witeɓe les grands électeurs ene jogui intérêt ji men hankkadi kañumen sa yiiɗi laamade il faut ko gaɗa jiiya ɗumen sa ari a yiima goɗɗo kadi ari yiima ga wona so renaki tan hankkadi hunde ɗo sat jiibade ɗum waɗi sarɗiyeji ɗi Souleymane Baal lelnuno e kanko Abdoul Kadir kan ko hunino natti ɗoftede poɗodiral watti wadde e nder Fouta kala ɗo ɗum waɗi addat caɗele addat jiiba fiiloɓe ɓe mbatti yiide nafoore men lefol ngol watti diwɗude e nder Fouta min mbinanani ngo diwɗi laabi 5 fatara laabi 5 ya garta watti wadde e gardigo tanam Elimane Youssouf li arti laabi 11 kono noon ɓe mbi ko sabu moƴƴugol makko o arat ɓe liɓamo ɓe gadda goɗɗo ɓe taw kanko seɓori ɓe hen mbi noon de ɓe hen mbi noon mi anda ina wawi taw wona noon kono tan kanko tan goto ɓe hen mbi laabi 9 ɓe hen mbi o arti laabi 11 e gardigo lefol ngol tawi wona kanko tan won artuɓe laabi 2 won artuɓe laabi 3 juɓɓudi natti tonngol tonguirten ko hollirde wonde en goppidama e gendi en goppidama e leydi ɗum weeɓani déjà arde tawa a tawi a lelnanama keeri leydi ɗum weeɓani déjà foftinima en goppidama e gendi pawidi e diini ɗum kadi weeɓani woto jejji tan kadi laamu deniyankoɓe wona laamu hefreɓe de koɓe juulɓe ɗum ne kadi no moƴƴi gadiren ɗum firtani haade almameɓe arde Fouta ko hefreɓe saabu diine l'islam naati Fouta ko 1020 hitande ujunere e nogas duuɓi nogas ɓe mbi hitande 1040 hitande ujunere e duuɓi 40 ɗum noon firti ko laamuji badnoɗi ɗiɗo foof pawino ko e diine heddoto noon diine o ene yahno ɓeydo labde ne ɓeydo yimɓe ne jaha ne janggo e banggue goɗɗo ne gartira miijoji keesi miijoji bayloji renɗo en goppanama gendi pawide e diine en goppanama gendi joguino juɓɓudi ɗum waɗi booseyaɓe yirlaɓe biyaɓe ko saabu en lelniɗo taaƴe leydi ɓe pecciti ɗum kono ɓe mbaɗi jokkodiral e jokkere enɗam hakkude hoddiɓe en goppirama duttorɗe kadi hande sen mbi en ngala référence sukaɓe men ngala référence no beela ko noon ɓornirto no belda ko noon kaldata te ɗum ɗo ko kalɗen waɗi ɗo waɗi ko ɗo e Fouta wona nokku goɗɗo enen eɗen jiggoyo miijoji kesi hande holno tubakoɓe lelnirno taw tubakoɓe ne gari nde ga par ce que tubakoɓe ɗum heƴata yewtere nde kono tubakoɓe heeɓe cettimo no cikkirno Fouta walla no cikkirno Afrique ne gari nde wona ɗum tawi ɗo wallahi so yewtere nde yaajnoma en garanne gasniren bagginali woni ko wiyete recommandation eɗen cifta eɗen baggina onon wonɓe ɗo joguiɓe leppi lefol aada wonande buumuy en lefol leppi politique wonande mairie yo en tinno e wadde feere ko way joli ko ɗo ɗeɗo duuɗe mbaɗen feere no caro e nokkuji men saabu ɗum ɗo ko yarlitiɓe mbaɗata ɗum kono an Amadou Yero sa sohli waɗede hoore fode jokkodir tan e saada ara lalnanma waɗanma ɗon duuɗal ko jogade ɗum tan kañum tan jogoɗa ɗum tan jangguinowo tan ko heddi ko fof ko kamɓe mbaɗanta goppi galleji mabɓe goppi fof mabɓe enen rewɓe wonɓe ɗo mawɓe ɓe jangguyen e duuɗe ɗe en kaalen ɗum nane saabu wonto tolnoɗa mbiyaɗa herseyade duuɗal aɗa janggoyo kono diine ala hersude janggude te eɗen gandi Fouta ene loori to banggue rewɓe diine rewɓe worɓe wonɓe ɗo kadi en jii ko refti ko ɗo fof on jiyani hen suggoto
hay suko gorko goto ala e reftiɓe ɗo laabi 9 tawtorami ɗi foof meeɗa yiide suko gorko refti hen hay ɓundu hay kalto janoɗen ɗum tawɗen toon ɓumuy ɗum tawɗen toon ɗum noon firti ko sukaɓe worɓe ɓe ɓe poti fadde feere ɓe ñambe ɗum ɗo ɓe ƴetta ɗo widdande mawde recommandation mo cakkitirtoɗen ko faade e lumbal baalaji naaɓe caggal nde jettuɗen ɓe jarnuɗen ɓe ñaagaɗen ɓe kadi ñaganɗen ɓe Allah moƴƴere e moƴƴere mabɓe e karaysiragal mabɓe e fofof mabɓe yoɓe tinno e gootago yoɓe tinno e gootago yoɓe tinno e muñodirde yoɓe tinno e ittodirde gueɗal yoɓe tinno e ittodirde hakke sen mbelama mbasen jiidude jiyande e nder aduna kono wonko ndenduɗen ko fecc ken mbawa feccude enen baalaji lumbal baalaji sen mbelama mbasen jiidude jiyande ɗe jiiraten aduna sen mbelama mbasen jiidude ceerno mo tugni ɗen sen mbelama mbasen jiidude laabi diine kono noon moni fof yo ittan goɗɗon gueɗal yo heptin goɗɗon yo jaɓ ɗum yo jaɓan ɗum haydara bonnata Hamidou Ly yo Allah yurmo ɗum no wiyatno kala renduɓe woyndu ma bague men meɗe filodirde ɗum ne enenne so tawi eɗen jogui ɗo caɗe won caɗele kollen Allah kono muñen mone men fof yo wi ko min fewdata mone men fof yo wi ko min monate mone men fof yo wi ko min yuɓɓinta jaafoɗon mi yewtere nde juuti kono ko toɓɓere nde namdino ɗum te kadi toɓɓere nde ɗi timmani ceerno Samba Lumbal Allah jarama a jarama ko an wonno référence neɗɗo sene waɗa conférence won goto mbo ƴewata koye mum o andata beele yimɓe paami walla paamani ko an ƴewannomi guilnani est ce que sa muusi mboɗo andi sa tumminima mboɗo andi ko mami rutto ɗon an wonno darorgalam guilnani e nder renndo ngo ɗum noon on jarama Lumbal naaɓe oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon ɗacca hakke